maa ngi ko ba d'accord de ay yi ma woy nii tu n'as même pas compte. Munde goto kalanto ma kala nde cukalel ngel maayi andu an kam komi kirsowo sa wawi mbaɗa ɗumen hakkille ma sa wawi mbaɗa ɗumen hakkille ma jonneɗa ɗum kala nde ko maayi an ka maayowo imbécile an imbécile o ñaato ɗenke ko yo Allah ummin kalide e dow jam ko ɗum woni importance o hannde kono wona joɗɗo no duka o ko imbécile way o ko kalata ko gartira hakkille ma so tension ma monti ko were kago tan min dañat s'il te plaît attir hakkille ma duwoɗen tan no Allah ɗum ɗo umminiri kalide e dow jam tan e ngo leeso e dow jam ete mboɗo haala omo ɗo okkumo tan ala habibi non woni koye doge ɗum tawa Jor, sika woyi min mi jahsendirat kaalitu ma sellu sabu bamma ƴetti kala ko foti hen wadde o nawi ɗum e clinique o ɓurɗo moƴƴuɗo e Sénégal te ɓe wonɓe ɗon goto e mo kala ina ande ko ɓe jambare ala kaalitu mayata wona min wima mayata jañ e am confiance ma sellu no pulax passil tede hoto woy dar min mi yiɗa yide gonɗima sika woyi tan ne woyat s'il te plaît ne pleure pas Kalidou ma sellu arto e ɗo e jam inchallah Diewo boy ko mbadda ko welani kam haydara Diewo bo kala ko wawma musde e suudu ma ha joni nangue hoore peccitaɗa fasbe ma e legal ngal fof peccita oɗo bagage gadda ɗum yimɓe fof ne ndaara ɗum mbawirɗa ɗum kala ko mawma musde e suudu ma ko gonga sabu ko kala ko bettuma wawma goppa toon bagage ma addude bagage yawtani ha jeena ba ko tijjar suud ma ko wona welede ɗum an aɗa andi yidde tijjane ma no foti wona omo suud ma wona jamfo wona haydara o añi tan ko hakkunde mon no way welde ni yimɓe fof ne ndaara hakkunde mon wonno haaldere ma law tan waɗete choc te bonnat ko heewi hakkunde mon ko ɗum tan kono wona haydara Dieynaba hoto way jinmi ko keɗoɗa kam no moƴƴi ko kalantumami ko Dieynaba dewgal welani muus Dieynaba ni jogata nde holko jobni mami sa yeehi suurma ko aññere ma namni mami enen en ganda suutade en ganda suutade Je n'arrive pas à croire. Mi wawa gumde Yassine
ina jogi oɗo ɓerde taɗaw yeeyata kom ko ɓerde bonde min mum wolma min ɓurimo jogade ɓerde bonde hayso taw min ala ɓerde bonde mami soɗɗum mbiyama mi ƴeew holno mbaɗanmi ha ɓerdam bona mi hollamo ɗum kam ɗum fof ko hoddiro Allah ko hoddiro non heɗo ɗum wona hoddiro Allah wona hoddiro Allah ko hoddiro Allah dal waɗi habba ñagoɗen tan yalla gummin kaalidoɓe dow jaam ko ɗum tan ñaguete ɗum tan ñaguete artir hakkille ma lugatane dow mbeer andami holko mbaɗanmi ɗo je sais même pas qu'est ce que je fais wasta wadde ɗo ay mi jibinani ko ɗo mi wona bak makko mi wona haydara makko holko mbaɗanmi ɗo yo subhanallah habibi ko nami ko mbiɗa jibinani kaalido astagfirullah min keyden mi mbiɗa ka jibinani kaalido ko ɓernam heewi Jeynaba ko gonɗa cukalel ko fof biddo debbo yumon ko gijiraɓe Jeynaba jeew kon dañannomi galle bamaɗo jeew ko muñme galle bamaɗo an fof e wonde cukalel ala fof ko majjuma hen wonko jiida hen kene meɗen jooɗi meɗen miijo fasirabam ɓe meɗen miijo bibbam ɓe jinmi ko no jodiri me suudam ndu kala mo mburmi hen hurtoyo jodoro noon e suudu mum Jeynaba Jeynaba faara debbo ko resede jooɗo noon mi wiyatama joni yaya kono ɗo aɗa andi a jottako ɗo de a rutto suudu ma muñira saabi Allah biɗɗo nde ko waɗano e contrat dewgal waɗaka hen Dieynaba a wiyaka sa resama kala leeso leliɗo biɗɗo jibina hen wiyete tan komi hokkima debbo ko heddi ko noon koye jungo jomiraɗo joom baɗe bawɗo o woni jinmi ko gartira hakkille ma no fewi Dieynaba turnoɗa miijo Dieynaba jinmi ko gartira hakkille ma no fewi ganda dewgal welani muus mais ɗum ɗo nde wele ɓerde welani Dieynaba mbeɗa andi welani 10 ans mariage yoni sikki bàyyi jooy ak sa xel te xam ne ne Kalidou mais day tane soriantoo la day tane incha allah day tane bàyyi jooy non deewul waaw mais wuy ma jógal dimbali ma rek jógal xoolal dama la bëgg a xamal amul wuy kii di wuy di jël wuy nii sax ak bu di bu jógee ci biir kay gi lu ñuy wax moom moo feebar non ba ñu yóbbu ko urgence Kalidou waaw moom la ñu jël noonu yóbbu na ko ñu ko yóbbu ci clinique bu kër mais ko koy bi ko dama ci sa dégg gi ñu jël ko génne ko yóbbu ko ci biir ba ma ko doon
man toy yow tamit nag xool boo defee nii tamit xale yi jigéen tamit nu ñuy def yow it xanaa doo leen defal C'est pas possible. Ouais, allo Kalisha. Ouais, joni ngarmi ga hen to galle Kalidou en be mbi kam Kalidou nana urgence joni. Ouais, ko non juufi kam joni amon nana wayni kanyum lagal ngal fo yelti babbi dimlan ga hen. Voilà, c'est ça. Mais wonde hakkilema ala problème parce que so tawi hunde kewri hono ni hana innan Allah. Gonda e hakkilema aussi miijoda. Joni kam pour l'instant mi modon fay ton direct après kawren ton tan. Mais wonde hakkilema c'est pas possible. Min affaire on hawri mais namdi mbi kamɓene aussi ɓe ganda quoi mais il faut mi yaha mi ƴeewa hunde no woori ok moɗon fay toon joni yow bu fekkee ne da ngay jooy moom day continuer jooy gillam nan day gallam he zahra gallam o jiiɗi nde arane gallam he hay caɗele goto men dañani kono noon an somi wima ko mbaɗɗa ko ma yoɓam saɗa wawi jomra ñamani ma woye ngoɗo ha heewa mbatta e ngoɗo billahi wallahi ma yoɓam ma andi ko min woni jeewo neɗɗo watta kam ko wattami ko pare yaaro noon mi yatta e monet ɗum ɗon mbaɗaɗo e hakkille an aɗa selli mbeɗa wi kes aɗa selli nde a addani moye galle hende hay probléme goto en meeɗa dañde gilo naate e gallam he caɗele puɗɗani kam o mi jarnatma par ce que o tagi min andude jikkuma o kanko tagi kam andude jikkuma e mala fewnir jikkuma mala somi haaldima ɗum sa yiɗi goya ha goya jiijam bojjima bojjinna fi ko haala keɗeɗa mimi ya foftinama an somi haaldima ɗum saɗa wawi jomra ñamani Ceerno joni moɗo min soroya kacitare mbaɗa feere noon tawa yaltani ɗo guila yiyede anani aɗa andi noon gadɗeɗen ɗo ko jamma nanɗe ɗo hay joomu galle ɗe ni jabano eke moɗo mi yaha mi sooda Ibrahima moɗo mi nan noon Ibrahima an ko woni Ibrahima aɗa andi an kam wotti kam pauvre Ibrahima ɗo kono foti ñogaten ɗo Ibrahima tan aɗa andi a halki kam Ibrahima an volko yasin lewru fof koko aranno gonga walla wona gonga gonga joni hay suusde yaltumi suusa yaltude Ibrahima a nanni kam e avide recherche Ibrahima ndusuɗo hay ventilateur ola ɗo te dow ko appartement joguinoɗen guertoɗe boluji to woni fof iwronno aɗa andi an kam a par pour bonnude aduna te a bonni sah haydara heddayi ala koye ceerno moɗo muuli Allah wattude koye ɗomo aɗa andi ɗum ko dil wonno dil noon ko gagne e perte in mbaɗi dil en perdi lawol gongol en mbaɗa dil mbaɗen gagné en gagnotako Ibrahima min so wondema mi gagnotako ay kala ko nami ko boneji ma diluji addani kam ɗum Ibrahima min mbaɗa wawi ƴewde aɗa woppu aɗa wawno ko woppu tan mba ƴewna yasin mbaɗa yiita gilla nannuɗa kam e dil dañɗen bone modi an noon
aɗa andi min sax waɗɗi mbaɗa wiyat ɗo ceerno Mody mbiyanmi i an noon an ka ceerno a ɓooyi wiide Mody a ɓooyi wiide Mody eyi min noon min kam haaja mala hen min ko haalade e école min kam Allah no walli mi yaltata bon mi yaltata aɗa wiya kam noon yam reeno bowo ngal wallahi sa yalti sa nanngama wallahi Ibrahima sa nangi sa yalti sa nanngama min kam haaja mala hen Mariette Naam. ɗeɗo photoje imagine toi tan so yaltinanoma ɗe réseaux sociaux ha joni kadi hakkillam deƴani je ɓe kultan ƴeew oɗon tuuma fof soɓe jaltinino ɗum ɗoɓe ndewi ɗo fof est ce que mbeɗa wawi reftude ɗon mbiɗa itta tuuma mi wawa wiide ɗum ɗo ko montage mi wawa darade ittude tuuma ɗum wona min woni nguram boni woni adunam boni te ɗum so yaltinanoma Mariette hay wartade mi wartoto par ce que komi dimo noon won komi yiɗa yiyanede won komi yiɗa waɗede sababu nde ɗum ɗon fof saabi ɗum ko Tidiane sinno wonano ko suuɗimi ko yettotako ɗo kono Dieynaba a haali haala ka fof wonano wi noon omo suudma sa yi Tidiane suudma ganda yidde makko mi heddema te Tidiane sa yi o yiyanimo o waɗanimo saabu omo yiɗma so yiɗanomo wona ni o waɗirta joto no fewi ko kalta ko hoɗo wiyam noon aɗa andi ko tagui mi ɗo joɗade ha joni mi haaldade makko patmi tan ko foftade mi ñagomo dande par ce que noon kala ɗo confiance ala ɗon yaata a nani ko mbimami ko de gasi min mamad maîtrise hooram gasi hutimama torop hutimama torop ko mbatmi ho téléphone mama téléphone nangmi poosam yalti pour hol ɗum photo je guittaten an sa woppide photo je mi itti fof wona alaɗo joni Ibrahima wona gonga an kala ko haalanɗa kam mi jaɓata ɗum wona gonga mbimami uddin mi ƴeewa foto ala ɗo mbimami ceerno foto ala ɗo ƴeew a yiyani foto ɗinnan a fenani a fenani oɗo tan heddino hen a fenani ay wopp mi sippin ittu iw yo iw ewi dillin mi hutimama torop Ibrahima min mi yiɗa neɗɗo kalade te an a ƴoƴani haydara a finani waya aduna nen yeeso ma faala kam holon wawi haal holon wawi haal mi waɗuma hoɗɗum e mburu ma mbatta temi totani jogu ñebbe de joguiɗa aɗa wawi hen wadde goɗɗum kona ñebbe hande dañta ñebbe de ko maynes tan eyyi no moƴƴi kam ko ko gottoɗen i mbaɗen mafe man a jogui kalis man ande hande mo ham so jarata gasi yaab hay somin duttidinoma min e makko kala wi ko wi kam mi jaɓata kala ko waɗi kadi mi gonɗinta te to confiance ala fof hay hunde ala ɗo kono mi nani haala ma aɗani min ka sekelam te min mi ala probléme kala ko miijiɗa tan mbiɗa miiji ɗum kono probléme o wona min probléme ko yumma Dieynaba aɗa andi yumma guila garda e galle o ha joni welade mo guila gadduɗa bagage uji ma welani mo ay miijo mo dañɗa o yumma jaɓata ɗum hande jaɓata ɗum janggo saabu omo yiiɗi reseda te faaro debbo ko resede ko leeri noon kalantumaɓe min so woni koten tan minema yaade kono yumma o pittama hen ɗum kam wimano nena o anda ko musatame nder suudam ko muusime nder suudam ko min tan andi ɗum nenam famani wadde o wawa joƴƴinde me nder suudam wi noon wiide makko no fewi sikkilan oto wonni annene sa waɗani annene
wat jam jam min horam mi yani min e horam billahi mi yani parce que mi yaron mi wawa nati pourquoi docteur wi kam wawa yidem qu'est-ce qu'il y a qu'est-ce qui se passe haydara tawato ko wonde do ngol koy safrude mo ko dum non tan parce que wonde tolno aussi awa wana jam parce que neddu ngara yewdi neddu bido wawa ça ne va pas du tout qu'est-ce qui se passe explique-moi que je comprenne sonno won ko kewno goddum mi haalanteno parce que min no duma yaara kalidou mo ummo e dow jam parce que so tawi wadi ni hen min holle mbaɗen Didier, ça ne va pas. Je veux voir Khalidou, ça ne va pas du tout. Mais c'était docteur be ngon ko safrude mo non. Min tayi min noddima ya arga en wona haydara mais acci buji dum waytadi min hoore mi yani mo. Oto wonni non, sa wadi ni mina waynar kam. Te aussi inchallah rabbi Khalidou mo. Arji hen. Wallahi ma yimu. Buji ma di s'il te plaît. O wi de gura suba e jamma e nyawa bo won. Ça ne va pas. Suba ji ma di.